assalamu aleykum dingiral ɓesgu men hoto mim leydam on calminama on juurama kadi on ñagama aussi yaafuya on nuddama duwaw on calminama vraiment e kuuɓal kadi en calmini kadi ji Seydou Diop Moussa en calminima no feewi kadi en juurimamamo e kadi ko en a jarama addi en ballal maɗa e Amadou Dia aussi Seydou Dia Amadou Mamadou Dia a salminama an a juurama eyyi ko weltare tan kadi surtout kadi complément kadi Abou Abdoulaye way ɗo an namdal so jaam fini nokshot aussi ko fate e koppel ko fate dente ɗe surtout ɗum kam banggue jiɓɓuɗi banggue jiɓɓudi eyyi ko ɗum kam woni foof ko adi noon kadi komi salmini aussi mawɗo Chérif kadi jafɗon kadi banggue namdaɗe ɗe kadi aussi mataw taw hiiri seeɗa peut être maɓe gartoy hen kamɓene kadi kam ɓuuriɓe jogade humpitoɓe ma gartoy hen e kono kam mbiɗa sikki tan ete ko noon foti wonde aussi ko banggue namdal gadanal mawɗo Chérif Ba namdi so tawi ñamade nde ko dande mayyankoɓe tan koyemumen fawi e dow daaɗe mumen walla so tawi ko leydi ndi tamboto eyyi mbiɗa sikki ɓayde wiya ko dette publique kam ñamade nde ko leydi ñamli ɗum donc firti ko hande oɗo saaha mo gonɗen kam tuggi ko mawɗo leydi o hono raswani ha heeɓi Amadou Guissé to Mbahe e mbiɗa sikki goto foof ina jogui feccere mum e ñamade he par ce que so tawi ñamade dette publique eɓe ñamloto koye ɓe pawata ɗum koye population donc kala ko ñamla normalement ko ɗum kam woni bon hayso wona noon yarata kam ko noon tan woni ko ɗum woodi e ñamade nde koye population he goto foof feccere hen ko leydi ndi jogui ɓesgu muɗum no didori e goto foof ina jogui ñamade e feccere muɗum koye mum feccere donc firti ko ñamade ko waɗa e OMVS banggue barage uji ɗi ko wona ɗum tan eko salti caggal barage uji ɗi aussi ko ɗum foof ko hen ko ñamale ɗe ene jokkini ñamale ɗe ene jokkini kono foof kam ko leydi ndi tambi ɗum e donc ɗum wona jotani tan enen dande mayyankoɓe noon ko banggue rewo leydi ndi worgo leydi ndi hirnago leydi ndi banggue ɗi foof ko kala to Mauritanajo woni ene jogui ñamade he ɗum noon ko ñamale ɗe foof kadi ko noon foti wonde tawi ko dette publique kay eyyi ko noon woni kam ko jiirum ɗum e sikki kadi ko noon foti wonirde e ko fawti hen ko kadi e namdal gongal ko fate affaire awoɓeɓe eyyi enen kam banggue caɗele meɗen ko enen hay solution goto laamu alana en walla hayso joganima enen ko seeɗa ene famɗi doole e kadi liggueyaji mataw noɓe liggorto ni aussi wona enen jawi ɗum ce qui fait que donc ko enen kam ko ala on banggue toppiti ala hen e kadi mi sikkani kam so tawi won mesure aji ɓe jogui pour compensation wadde wallidde awoɓeɓe hono ko kalɗa e haala maaje ɗe no mbanoni koko natti koko mbayli ko fawti hen ko mataw ko no Abou Abdoulaye wirno adanni tan kadi ko ɓuuri hewde ko enen mbawata ko enen tan hande daranto koye meɗen ko heddi noon ha ko tawi en hen eyyi ko ina wawi peejere mbawi ƴewede est ce que kamɓe alay saago ko so tawi eɗen kaala haala ndemane banggue remde sen kaali ndema tan e min to banggue hooram bon ko woodi ko e est ce que so tawi mbiɗo yiiɗi tan famde ɗon seeɗa aussi min mbiɗo weddo ɗon namdalam faade e pulariyankoɓe men ɓe surtout mawɗo Chérif Ba e kaw Ba Mamoudou Yero Bes docteur Ba Mamoudou Yero Bes e so tawi no pamiren agriculture ni kam banggue tubankore eɗen gandi rendini ko ndema ko ndematen ka e gaynaka e awo e so tawi ko noon kadi woni ndema no mbirten ndema ni ko ɗum kam firti ko awoɓeɓe ko hen ɓe jeeya e ko kalten solution ngaji jiilotoɗen peeje jiilotoɗen ɗe kamɓene ko hen ɓe jeeya alay saago ɓe natta hen e ɗum noon ko kamɓe ɓe nattirta hen ko ƴeewaten ko mataw ko feere e ne wawi ni yimɓe woɗɓe tawata par ce que jeerinkoɓe mbawi arde kañumen gonta nehoɓe liɗɗi est ce que negol liɗɗi ngol holko est ce que wona solution poɗɗo toppitede e so tawi ina waɗi gartam hol nafoore muɗum e ɗum ɗon kadi ko eɗen poti ƴewtade ɗum aussi e banggue haralleɓe men ne poti ƴewtade ɗum e kadi aussi ko par ce que mbiɗa sikki ina waɗi option ngaji ɗiɗi banggue ndema ka banggue negol liɗɗi ngol ina waɗi hen ko beeli mbaɗete e ina waɗi hen aussi de bassin flottant ina woodi e mbiɗa sikki somi jumani e bassin flottant ji ɗi ɓurata wonde moins cher ɓuuri wasde hewde feere
e banggue ndegol liɗɗingol e banggue beeli ɗi donc ɗum noon ina wawi ƴewtede aussi kamɓe koye mabɓe est ce que ɓe mbawa wallede e so tawi peeje dañama e noɓe gummori ɗoɓe gonno ɗo e ɓe ɓeydo kamɓene par ce que eɗen mbiya banggue ndema ka eɗen jiiɗi wadde ɗum amélioré et aussi banggue awo ngo aussi il faut ko yaada hen e banggue élevage o aussi banggue nehanteri jawdi il faut ko yaada hen eyyi ɓeɗo foof alay saago aynaɓe ɓeɗo foof alay saago ko foof tan yadata nde moƴƴa e ko foof yadata saro e ko nden mbawaten koye men ko nden vraiment ko jogotoɗen poids e ko ɗum woni mami artu tan inchallah kadi e ɗum ɗoji goɗɗi audio mawni seeɗa eyyi assalamu aleykum waɗi gongol ma ɗaccon hakke de noon nangga tan nde daña jippade foof tan ma jippe ɗum waɗi audio jam ɗi taƴodiri seeɗa eyyi ko wiide tan mbo sikki ko solution kam banggue awo ngo ko ƴeweten d' abord koye koye men mbo sikki haade men ko ɗum tan woni hen ɗum ɗo hen ko ƴeweten koye koye men so tawi holnoɓe e kamɓene holnoɓe hoto mbawata hettude kamɓene e banggue ko yiiɗa waɗede ko e kamɓe awoɓe e ko woni kamɓe aynaɓe aussi eyyi goto hen fof ne jogui place muɗum to foti hettude e kadi yanti noon e jeeri ndi e waalo ngo eyyi ko no Abou Abdoulaye wiri ni tan aussi ko ɗum tan agriculture paysan o joni kam ko ɗum yimɓeɓe duttani ay banggue tubakoɓe eyyi ko kamɓe ko hemɓe duttani ko hen agroécologie o ene wayno joni ko nden so tawi eɗen ndemanno enen bon banggue ndemaji agriculture intensive woni guesse maaro ɗe foof e yimɓe keewi ko ittude leɗɗe ɗe ha laaɓa e laddeji kono ɗum joni woni koye waylade yimɓe batti wadde ko ɗaccude cohabité wonda leɗɗe ɗe e ndema ka tawa ne wawa wondude e par ce que leɗɗe aussi hay eɗen gandi ni bon ɗum kam ko kadi ko ɓuurɓe humpitade ɗum ɓe ɓuuri andude e leɗɗe ɗe ina nafa par ce que so tooɓo tooɓi ko kanje ballata ndiyam ɗam no natirta e nder leydi e wasa regde tan ɓenna eyyi donc firti noon ko eɗen jogui hen kanjene place on banggue e ko fati noon uddoji mawɗo Chérif namdima est ce que so tawi yimɓeɓe ene gonno guilay colonisation ko guila nden miijoji ɗi gaari e walla ala ko caggal mum ina miija tan ko nden foti wonde kam koye colonisation ha wona kamɓenne ɓe mbasata miijade hen kam ɗum kam ne gasa ɗum kam ko hunde wonde eɓe mbasata miijade hen ɓe mbasata ƴettande ɗum feere heddi noon mataw ko peut être ko wonno yaari taw wona kamɓe ɓe mbawani hen ala ko mbawi yuɓɓinde e on saaha e ha ari to ari ɗo e ko surtout tan ko banggue sensibilité banggue yimɓeɓe est ce que eɓe joguino ɓe pamminama haaɓe dañi hen famamuya eyyi mboɗo wiya tan ko bon surtout noon kadi e on saaha joguiɗen ko régime aji autoritaire hayso wona dictature uji bonɗini ko yimɓe ɓe ganduɗa ko yimɓe ko mbawdi ko laamu mbawdi c'est à dire ko joomum ko wawi ko kañum tan donc so tawi ko noon mi sikkani so tawi sensibilisation waɗama ha yimɓe mbawi famde e projet ji ko fate uddoji ɗi ko kamɓe jeeyi ko uddoji mabɓe hol gartam ɓe jogui hen e hol kulhuli hen foof ko gonga eɗen nanno ina haale e waɗi surtout banggue Sénégal en ɓurno samorde e ɓe kaali hen ko heewi ko ɗum woni ɗum waɗi gueɗe kewɗe ko kalten ko fate étude aji baɗanoɗi ɗi e ko fate banggue santé o ko fate foof ko kulhuli gonnoɗi hen ɗi foof ko c'est à dire que impact sanitaire o e impact environnemental e foof haalama kono mboɗo sikki ɓuuri haalde ɗum ko banggue Sénégal to enen ko ɗum keɓaten hen e kono to banggue men ga mi sikkani so tawi les impacts là yimɓeɓe pamminama holko woni hen foof ko addata e foof e par ce que ñabbulina hen e leyɗele ne mbawi waylade hen ndemaji ɗi mbaylo e aussi guure ne mbawi egguinede hen aussi ɗum foof ina wawi gasde hen donc est ce que yimɓeɓe pamminama ɗum walla pamminaka e min kam to sikkam ko banggue gurdam gurnuɗen nden e saaha politique o emi sikkani so tawi wonko yimɓeɓe kalana hen ha mbawi famde hen ha mbawi yaadude e mabɓe emi sikkani ɗum kam mi sikkani kadi ko fawti hen aussi e ko en ngala société civile hay ñalawma hannde presque en ngala ɗum ɓayde en ngala société civile noon e en ngala yimɓe wawɓe haalande en daranade en e guila hunde waɗani pour wawde rentinde en ko walla hollude en ɗum no moƴƴi walla ɗum ɗo ƴeewe ɗum ɗo est ce que ɗum ɗon hulɓini nde ƴeewe no ndentorɗen ɗum walla onon hol hakke holko jogori onon population holno jiruɗon ɗum e donc société civile o c'est très important il faut ko daranɗen ɗum ha woni ONG ji ɗi e woni association ngaji ko hankkadi kam ko so tawi yimɓe daro ko association ngaji banggueji ɗi foof woni banggue agriculture o woni élevage o woni ndema ka e woni awo ngo taw joomumen ne jogo pelle kañumen foof ina daro par ce que hay politique o so tawi en jii tan
e garɗo fof eɗen ndewa e muɗum addi ɗum ko yimɓe ɓe ko ɓe mbaɗaka éveillé haɓe paami ko ɓe poti défendade ko intérêt ji maɓɓe d' abord e so tawi no ko ɗum tan joni so tawi neɗɗo ari ahan mamin gotane e somin gotanima janggo saɗa arta e amen mamin ƴeewa ko mbaɗanɗami ko est ce que an ko kaldunoɗen ko a waɗi walla a waɗani est ce que minen ndemin dañi ɗeɗo caɗele est ce que a darima hen poɗɗa darrade par ce que ko darde maɗa ko an foti daraɗo est ce que a darima hen walla a daraki kono ala ko so tawi ɗum wodani noon alay saago ina waɗi vide ko tubakoɓe mbiyata ko la nature a horreur de vide e ɓayde noon on vide ina woodi ko ɗum waɗi yimɓeɓe mbawata wadde choix mo poti wadde so tawi ko e koye élection ngaji ko fa ɗum peut être koma en dañ haaloyde ɗum lawol gongol taw wona e oɗo saaha kono tan kam mbuɗo andi kam ko mbuɗo heeɓi haqqille sensibilisation kam comme il faut waɗaka eyyi par ce que yimɓe hande o ko il suffit ko mbaɗen sondage e diwanuji men he namdoɗenɓe ko fate barage uji ɗi OMVS hokoɓe gandi hen e holkoɓe gandi hen ƴetten tan hayso ko won point ji tan namdoɗenɓe ɗeɗo point holnoɓe jiiri ɗum holkoɓe gandi hen hol nafoore mum hol kurhuli muɗum holko addata hol gartam muɗum foof ƴeewen so tawi mi sikkani so tawi eɓe wonko eɓe mbawi jabade en e ko fate ɗum mi sikkani e donc firti tan ko sensibilisation mi sikka a wodani sensibilisation ko wodani e yimɓe ɓe pamminaka ɓe haydara ala koɓe gandi ko fate ɗum e on calminama kadi ha dañe tan kadi ɗo e ɗum ɗo henna ma natti inchallah taala. Assalamu aleykum dingiral ɓesgu meɗen hoto men leydam falde mbañi on calminama on juurama on koftanama kadi e kadi on ñagama kadi duwaw e kadi on jafanama aussi e wannan tan kadi ko noon kadi koko nanggano tan kadi ɗum waɗi ina leelno naatede seeɗa c'est ça ɗum tan kadi e ko wona ɗum ko en calmini mawɗo meɗen jinnaɗo meɗen docteur Ba Mamoudou e en calmini kadi dendagal ɓesgu meɗen to wawi wonde foof guila to banggue Mauritanie ha e to sara kadi e leyɗele caggal Mauritanie e kadi yewtere nde waɗi fayida vraiment waɗi fayida taw gonga hay ko fonno haalede hen fof haalama eyyi heddima taw ko bal wadde nde mbo sikki ɗum foti heddanade en e ɗum ɗon kadi mbo sikkima enen paada seeɗa tan ha jinnaɗo o uddita yewtere nde woni docteur Ba Mamoudou Yero Bes après ƴeewen kadi enen koye men woni Abouba en woni monsieur Sar en e min Oumar Sall walla mbiyon Karras ko gore men fof haqqe bawa ɗum kadi ma waɗ hen inchallah taala e on calminama kadi on kofnama kadi gongol eyyi assalamu aleykum kadi gongol dingiral hoto men leydam on calminama on juurama kadi on ñagama yafuya nde wonnoon ne nangga tan de ko ɗum woni caɗele ɗe seeɗa pour wawde toujours artude hen kadi eyyi on calminama no fewi kadi waɗi fayida no fewi Seydi Sar Abdoullahi e haala maɗa vraiment ko mataw ko fonno haalede fof hankkanta haali e c'est ça ko fonno haalede fof haali eyyi hankkandi heddi tan ko volonté banggue ligguey ko liggey tan heddi kono kam ko ɗumɗoji ɗi fof haalama e kadi ko gonga kam débat ji ɗi kadi jewteɗe ina nafa kono yo wonde action aussi hankkandi ko ɗum tan heddi e ngol kam ko moƴƴi tan ko ɗum yaada e action eyyi ko no fotiri foof kadi ko fuɗɗorto ko localement haade yaade haade sarade e localement noon ko fuɗɗorto ko nder galle d' abord ha faya e leegal faya e wuuro faya e guure faya e commune aji commune faya e commune aji e foof e donc ko noon tan ko no fuɗɗora foof tan ko yo fuɗɗe tan ko ɗum ɓuuri moƴƴude eyyi no mbiruɗa ni Seydi Sar ko so tawi tan ko kadi il faut ko yimɓe waɗoɓe ɗum ɓe il faut ko pamodira eyyi il faut koɓe nandira ɓe pamodira soɓe tawi eɓe mbawi liggudade ko so moƴƴata taw alay saago pamodira eyyi so tawi par ce que nden fewata ko nden moƴƴata no mbiruɗa ni e Abou Abdoulaye aussi nane o jubbi hen no fewi eyyi ko donc heddani en tan ko ɗum heddani en tan ko haaɓede ha mbawen koye men d' abord e woni mbawen koye men ko ñamaten ko taw ko enen produisata ɗum eyyi so tawi en produit par ce que nden dimɗeten so tawi en mbawi wadde ɗum tan e on saaha ko nden mbawaten so tawi ɓurti sarde ɗum ha yaaha par ce que so tawi no hande e banggue dande maayo o ko toon guura Mauritanie ummortono e banggue ko ñamate Nouakchott surtout e mbuɗo sikki ma fayidagal men ɓuura hande ɗo jaraten ɗo e kono wan noon ko kala ko ñamate ko ɓuuren hewde ummorto en ko banggue Maroc to e ko heddi ko Sénégal eyyi ko donc ko ɗum waɗi no mbaɗen ni e so tawi hay banggue yimɓe ɓe ne jejjita
e ɗum saabi ɗum par ce que ron poɗɗen joude o en jouani ɗum woni enen ko diwanuji men ɗi so kanjum ko c'est à vocation agricole so tawi noon ko ɗum ala e ko ɗum fonno wonde donc alay saago en belsinti eyyi ɗum ɗon noon donc enenne ko ɗum woni meccal men ko ɗum poɗɗen toppitade ko ɗum vraiment ko e kadi ni ko nafoore ko ɓuural men tan c'est ça ko ɓuural meɗen eyyi ɓuural men tan ko ndema ka e ndema woni foof ɗum en kaali en kalti ko ndema woni foof eyyi ko foof puɗɗorto ko ndema d' abord ala foof leydi ndi jiiɗen ɗo ne ƴelliti taw wona ndema ƴellirta ɗum e kadi so leydi ƴellitima wona ndema ƴellirta ɗum ne ko tôt ou tard koko samata e ndema noon koko ñiiɓi kañum ko ɗum ɗo henna renouvelable donc ɗum ɗon ko ala to haaɗi e hay sinno ko gonga eɗen gandi hannde waylo waylo climat o ne woodi kono hay ɗum ne ko e ndemaji ɗi adapté tan ha jaada hen aussi ko ɗum woni nafoore mumen e so ɗum yawti ko mawɗo docteur Ba Mamoudou Yero Bess a salminama no feewi a juurama kadi e kadi intervention ngaji maɗa e effectivement ko kalɗa ko min hooram ko ɗum ko fate pisciculture o mi yeehi ha mbimi hen ni ndema liɗɗi après noon bon ƴewtumi tan mbimi kadi ko yomi haaldu tan no paamirten tan ɓayde koye o jooji ne raɓɓiɗi seeɗa ko ɗum waɗi mi duttimi tan mbimi neegol liɗɗi eyyi ko noon tigui e kadi ɗum kadi aussi ko hunde moƴƴere e mbiɗa sikki tan ko hunde vraiment nde poɗɗen toppitade aussi kadi mbuɗo heeɓi haqiqan kay ma en toppita ɗum so Allah yettini par ce que ɗum ɗo foof ko hunde ganduɗa eɗen mbawi ñamde liɗɗi taw wona liɗɗi gummiɗi banggueji goɗɗi e surtout hande en jii maayo meɗen banggue maayo Hango ngo e liɗɗi ɗum natti hewde e par ce que min mi yii Nouakchott ɗo sa ñamani teew tan waɗa saaha ñamata ko guertoɗe cuissaji e walla so ɗum ala maaro taw liɗɗi jorɗi woni guejje eyyi tawi liɗɗi ngala donc ɓayde yeehi noon maayo fongo ni e no mbaɗen famɗude ni ina wiiya 4 millions walla 4 millions pawɗo walla moins 4 millions ko ha hande ko jaraten ko liɗɗi ngala e ko joguiɗen e maayo ko e plus de 800 kilométres de côte donc firti ko en mbawa dépendade e ɗum eyyi firti ko en mbawa dépendade e ɗum donc mbiɗa sikki tan ko no wirani tan alay saago ko banggue ndema ka e duttoɗen ndema liɗɗi ka eyyi alay saago ɗum no aussi ko ƴeewe peeje ko ɗum tan ko par ce que han gandi ko kadi monsieur Sarr aussi o vraiment o insisti on banggue no feewi ko alay saago évolution so waɗi tan eko banggueji ɗi foof waɗirta banggue ndema liɗɗi ka banggue ndema jeere waalo e banggue élevage o foof yadata eyyi ɗum noon ko noon tan e kadi mami rutto tan inchallah seeɗa kadi eyi ɗum noon mataw assalamu aleykum won kadi gongol jaafoɗon dey ina leela seeɗa won noon panɗoɗen tan kadi ko jinnaɗo o mate o woni docteur Ba Mamoudou mataw Mamoudou Yero Bess mataw mo uddi tan en ɗum ɗo ɗum kono ene wawi kadi aussi taw kanko no heeɓaki aussi ɗum kadi no wawi gasde taw guila e weeyo ha e ligguey foof eyyi ko hono affaire mawɗo men kadi jinnaɗo meɗen jiggo Tamsir yo Allah ɓuɓanmo kanko e dendagal mayɓe julɓe foof e ndeɗo yewtere nde waɗi e mataw nde tambima foof eyyi ko heddi ko noon mataw kadi kono wiyani tan ina wayno mataw ko hande ɗum yonti ni ina wayno ko hande o haali haala ka elle ko hande ka fuɗɗi e sibbo duuɓi 35 mbiyaɗi ɗi faade ñalawma hande mbiɗa sikki ɓeydi e haala makko he tan e ko barrage uji ɗi eyyi ɗum kam gasi woni uddoji ɗi ɗum tan gasi hen e kono ko heddi ko foof ina wayno ko ruttita caggal eyyi kadi ɗum woni laddeji men ɗi e foof e kolaɗe men ɗe e laddeji men ɗi e diwanuji men ɗi ko fate ndema ko fate gaynaka ko fate awo eyyi ina wayno ko jopino ko ala hen foof kam ko woodi taw eyyi e joni noon min mbuɗa sikki mataw ko banggue miijam eɗen poti mataw namditade koye meɗen ko tubakoɓe mbiyata ko eyyi on doit se poser la question hol pourquoi eɗen teppi ha tel point ha heeɓi ɗo henna foof e holko teppi en mata teppi en ko laamu ngu waɗani ko fonno wadde walla teppi en ko anduɓe meɗen ko fate haralleɓe meɗen ko fate ndema walla teppi en ko joom jawɗele en joom jawɗele men kam mbiyen wona bayɗo laamu kam en kaali ɗum ko joom jawɗele meɗen ko ɓen teppi en walla ko yimɓe ko rendo ngo woni population o ko kañum hoore muɗum e walla so ɗum ala
est ce que ko ɗanniyankoɓe meɗen woni diaspora o ko ɓeeɗo fof est ce que ko wona mabɓe teppuɓen walla goto fof ene jogui hen responsabilité muɗum wonde e ko oɗo situation mo gonɗen gonka gonɗen hannde ha par ce que tugui kam duuɓi capan tati e joyyi e fayi ñalawma hannde o so tawi wiyama ko so wona kam ko barage uji ɗi gasi ala ko woodi e mbo sikki eɗen poti d' abord ƴewde holko teppen d' abord siko ɗum kam min mboɗo sikki ko eɗen poti ƴewde yurnitade caɗele meɗen ha gaynande puɗɗen wawde e yiilade safaruji ɗi e kanko kam o haali kanko yo Allah ɓuɓammo jiggo Tamsir ko haali ko kadi ina laaɓi ceer par ce que o adi haalde hoko joguiɗen ko maayo ngo eyyi ko ɗum joguiɗen ɗum woni ngaalu meɗen e kadi ngaalu ko ɗon haaɗi par ce que leyɗele aduna ɗe foof puɗɗori ko agriculture ko ɗum développé e seeɗa tan e jubbande cetta tan gam mi jurta hen ko union européenne mo hande mo jeyten ina woodi o mo jeeɓaten o e fuɗɗori ko ndema e nde caggal nde Allemagne foola e deuxiéme guerre mondial ɓe tawi hankanti ko industrie Allemagne o wawata gasde gaga ɓe mbaɗanimo démantelé ɓe keela ɓe pusanimo nde pusimo ɓe pusirimo ko wattudemo ndema e ɗum noon ko leyɗele jeegom fuɗɗorino woni France woni Allemagne woni Italie woni Belgique Luxembourg e musique e Hollande ko anto leyɗele jeegom kam fuɗɗori e ko ɗum woni hande union ɗum jibini union européenne hande goɗɗo e kadi ɗum kadi koye ndema base e donc ɗum noon ko wona hunde famarde e ko heddi ko noon kadi ko goto foof haqqe gandal muɗum e haqqe humpito muɗum kadi aussi on banggue e mbiɗa sikki tan ko ɗon enen gadortoɗen d' abord ko ƴewtade holko teppi en ko e hol caɗele gonduɗen so caɗele ɗe gasi ko nden mbawaten andude e hol solution mbawaten ƴettude kanko kam déjà ko jopinoɗo foof ko mbimi ko woni ngaalu ngu e woni ko ndiyam ko ɗum woni ko ɓuuri sadde hande e aduna he eɗen jogui ndiyam e o jopima aussi e hol caɗele joguiɗen banggue ngaaluji e kadi holko fate e rendo ngo aussi est ce que ina rungtade ɗum ko fate ndema e on saaha eyyi ko joni noon ko mawɗum peut être wonno ardi e kadi ko ardi ko kadi ha ƴeewen tan inchallah taala ma en joopo ɗum no fewi ma jafo ɗon noon par ce que hankkadi wanno no arani tan alay saago hankkadi ƴeewen e wasa wadde vite ƴeewen tan hankkadi mbuɗo sikki ma taw no keɓɓitoriɗen ɗum noon mi salmini on ko Oumar Sall e gandiraɗo Karras eyyi assalamu aleykum kadi gongol dinguirel hoto men leydam e tunde mbañ on calminama on juurama e kadi ko weltare tan aussi e kadi hono jinnaɗo men kayi meɗen docteur Ba Mamoudou kadi a jarnama kadi a salminama kadi min mbiya kadi yo Allah ɓoyne jokkere en ɗam yo Allah ɓoyne jokkere en ɗam e mawɗo Chérif Ba aussi annen aussi vraiment waɗi ligguey maɗa ko mbawnoɗa kam a waɗi guila avant ni hoto men leydam ha heeɓi ɗo hande kadi ko darde maɗa kadi no foti eyyi kadi ko an andi annene ko jiiɗanɗa hoorema yo Allah waɗan ɗum taw ko moƴƴere eyyi e kadi hono wiyeteno banggue intervention vraiment woni pertinente par ce que mo mawɗo Mamoudou waɗi o woni vraiment pertinente waɗi fayida no fewi no fewi no fewi machallah eyyi par ce que ko manqueno ko foof manquiti ha laaɓi eyyi ɗum noon donc ko weltare tan kadi ko eɗen ñaago Allah kadi yo Allah jokkan en moƴƴere kadi banggueji ɗi foof yo Allah hokku en kadi ko sagoji men ɗi kadi ko jiɗɗen ko woni yeeso men ko kadi yo Allah fewna en ɗum ha fewa tawa kadi ɓooyata inchallah taala kadi omo wawi ɗum yo waɗan en ɗum eyyi ko seeɗa tan aussi kadi ko bon ko rectification tokose kam wona hunde ko ɗum ɗo henna ko fate wertago leydi Mauritanie woni superficie o eyyi ko million e capan tati ujunere kilométre carré 1 million 30 mille kilométre carré ko ɗum woni wertago leydi Mauritanie ndi woni superficie o eyyi ɗum kam ni ko détail uji tan kono mataw ko pour tan kadi jogoɗen hen aussi on banggue ɗum ɗo hen e mbiɗa sikki kam ko noon kadi minnene bon ko noon kam jirunomi ko noon kadi jirumi donc eɗen mbawi tan ƴewtata aussi ko pour rectifiede ɗum tan gandiren noon eyyi ko wona ɗum ko wonno muhimmu kam banggue ko fate ɗum ɗo henna ko foof haalama vraiment ko machallah e kadi ko en keeɓi hen famamuya kadi kewɗo enen foof eyyi mi haala ɗo tan mi ƴeewa kadi ƴettidde audio goɗɗo haade ɗum teddude seeɗa ɓayde weeyoji ɗi wona gooti eyyi on calminama de kadi gongol e kadi ni jafoɗon seeɗa haade am ni artude eko fati kadi e yewtere meɗen nde ko hono mawɗo meɗen ceerno Djiggo Tamsir yo Allah ɓuɓonmo kadi gongol kadi kanko e mayɓe julɓe foof
eyyi ko wiide tan hono banggue rendo men hono population rendo meɗen wongo toon ngo e peeje ɗe ɓe ƴetti hono initiative moɓe mbaɗi o ko hunde vraiment fonde yettede ko fonde kadi mantede e kadi ko hunde moƴƴere e kadi ko fate développement e ƴellitare mboɗo sikki noon wiyete ko noon tan wayata nde feewa e holko woni ɗum ko ƴettudeɓe initiative wonde ko goomu men goomu hirjino o e yantima taw e goomu goɗɗo banggue e ɗum ɗoji sensibilisation mo mbaɗata o e taw kadi ko kamɓe tan ko yimɓe population locale ƴetti initiative ƴetti feere ina waɗa ɗum e développement ko noon wayirta e nde moƴƴa e so tawi en jii tan banggue leyɗele meɗen ko kala projet ƴettaɗo heewi ko heewani yettade e to fonno yettade ɗo c'est à dire ko ɗamina hen ko heewani yettade heewi ko dartade guila gasani walla hayso gasino gasirano fewani e addi ɗum ko heewi projet ji meɗen gummorto ko dow PAYLS woni ummorto ko dow ko laamu tan fewjata e so fewji tellina ɗum e yimɓeɓe e taw yimɓeɓe noon kañumen e miijaki ɗum e so tawi noon yimɓe miijaki ɗum e mbawa nanguirde oɗo projet ko projet mumen woni il ne faut pas s'approprier du projet par ce que e koɓe addanaɓe tan nani ko ɗum waɗi so tawi projet addama tan waɗama wiyete ko projet ɓe mbi so addama e nokku wiyete tan ko ɗum ɗo kaari hen ko noon wiyete yimɓe mbiyata ko minen jeeyi par ce que ɓe pamani ɗum ko so tawi noon e oɗo sensibilisation batteɗo e hono hirjino o e waɗoɓe sensibilisation pour famminde yimɓeɓe e kadi ko waw yimɓeɓe wallodirde mumen ha daaro e so tawi on ɗum ɗon so tawi tan yeehi yettima no foti yarude ni ha yettima ɗon e hankanti ina wayno ko caɗele meɗen kewɗe ustorto par ce que ustorto ko hankanti ko yimɓeɓe kala ko ƴetta ƴettirta kañumen jeeyi et en même temps aussi kamɓe wonɓe fuutankoɓe maɓe mbattu maɓe ƴettu projet ji mabɓe e tawɓe kollittu e so tawi ɓe kollitta ko laamu Mauritanie walla ko caggal leydi walla ko yimɓe wonɓe diaspora mabɓe wonɓe caggal leydi ɓe liggodirtaɓe ko kamɓe kam ɓuuri moƴƴude kam ko taw ko feere nde ummori koye mabɓe eyyi ɗum noon ko mawɗum ko hen wona eɗen ñaago Allah tan yo ɗum juut yo ɗum vraiment ko yo ɗum yetto ɗo foti yettade ɗo eyyi ko ni tan yarata nde fota moƴƴude aussi eyyi so yaari ni tan mboɗo sikki ko ma en dañ hen gartam e kadi aussi ko ma gueɗe kewɗe ma en mbaw riwtude ɗumen par ce que ɓay tan kamɓe ɓe nanguiri projet o kamɓe jeeyi e maɓe darano ɗum feere haare foof maɓe daro ɓe kaaɓe hen ha projet o daro ha wona ha ñiiɓa eyyi ko ɗum woni kam ko jinnomi tan jettore faade e yimɓe meɗen woni rendo meɗen falde maaji wonde toon nde e darde nde ɓe daari on banggue par ce que mboɗo meɗen jiiya vidéo ji mabɓe e audio ji mabɓe foof koɓe intervention ngaji mabɓe foof e ko hunde vraiment wande fayida e kadi ko hunde kadi nde poɗɗen encouragé surtout noon e diaspora wonɓe caggal leydi ɓe ina poti encouragé ɓe e oɗo fannu yooɓe daaro hen e par ce que moƴƴi ko miijo tan ko miijo kanko yo ummoroto mabɓe tan ko ɗum ɓuuri moƴƴi so dañaka ne so tawi tisi en dañani ummoraki to mabɓe ne yataw ko enen mabɓe ɓamdi eyyi walla kam so laamu ne yataw laamu koye mabɓe ɓamdi e so tawi no joni tan ko yeru tan ko hono wiyete ni ko guese ɗum ɗo henna feeral ba koylal so tawi no laamu ngu koye mabɓe ɓamduno e banque mondial kamɓe tata joɗodiɓe ɓamdi kamɓe population locale o woni wonɓe toon ɓe e kamɓe e laamu ngu e banque mondial kamɓe ɓeɗo tata sinno kamɓe ɓamduno oɗon caɗele garatano hen e sen jii ɗum tan koɓe ɓamdani donc ɗum noon ko hunde vraiment nde poɗɗen encouragé yo won yo ñiiɓ yo vraiment ɗum won ko ɗum tan ɓuuri moƴƴude hen jafoɗon noon oɗo juuti seeɗa eyyi mi jafoɗon de kadi mi arti kadi gongol kadi e continde tan seeɗa jafoɗon noon koko hiiri seeɗa won banggueji kono mataw ɓayde bon min kam koye déplacement gonmi seeɗa donc mboɗo jogui temps seeɗa tan mi essayé o wadde hen tan minnene ko mbawmi kadi e haqqilantagal am seeɗa kadi e contribution cet tan ko mbawmi wadde e doolam inchallah taala eyyi mami waɗ hen seeɗa tan minnene kadi e ɗum ɗo henna eyyi ko wona ɗum ko faati e ko haaleteno ko kam mawɗo Mamoudou jokkiti foof e ko ɓuuri wonde muhimmu ko e kadi ko minnene ko hakke tan ɗo ɓurmi wawde aussi haalde seeɗa tan ko ɗum woni ko kalanmi hen eyyi ko kamɓe jeeyi haala surtout kamɓe haralleɓe ko fate ndema tan normal ɓe eyyi minen ko saaɗi seeɗa ko banggue politique agricole ko ɗum min ɓuuri wadde seeɗa ko ɗum noon ko banggue muɗum d' abord jiiɗa e ndema tan ndema vraiment proprement dit ko fate ɗum ɗo henna e technique muɗum eyyi ko ayi ruttade seeɗa tan e ko fate Djigo Tamsir bon jafoɗon noon par ce que komi haalat tan mi ala hen ko notmi eyyi kono keɗorimi ni tan ko are hakkillam foof tan ko ni woni mi haala ɗum c'est ça
e ko fate o haali ko haala yimɓeɓe bon sensibilisation ɗum haali ɗum ko ɗum woni ko enen ko joni puɗɗiɗen ko joni gonɗen dow mum koye sensibilisation ko on phase gonɗen e ko kadi ko wiyete ko tan ko tubakoɓe mbiyata ko mieux vaut tard que jamais hay sinno ko en tardi seeɗan Allah ne wawi taw hankkadi ko prise conscience vraiment ko ɗum tan ɗum woodi hankkadi e kadi eɗen gandi hande o ala ko woodi il faut ko alternative goɗɗo ala e ko en liggoto leyɗele men ɗe tan e guuren hen e goppen ɗanle ɗe e taw ko dañanɗe par ce que hande so tawi ko samme ndemɗa so ndemiri so ñebbe ñamdu Amadou Guisse en ndu ko mbaɗa ko dañƴa hen foof e a wuurat hen donc wona wuurat hen ko foof hande ko kalis tan heɓata ɗum ha heewa natti noon adanni donc spéculation mo joguiɗa foof aɗa wawi wurde hen ko ɗum kam ko so tawi aɗa jogui tan aɗa wawi wurde hen e donc ɗum noon ko eɗen jogui ndiyam eɗen jogui ladde eɗen jogui foof e malgré kam ko eɗen gandi hande changement climatique ne goodi wonde ko mbiyata weeyo ngo waylo muɗum kono hay ɗum ne kadi alay saago ko yadata hen tan e ɗum kam mawɗo Mamoudou en nan ɗon ne gandi e ko noon tan kañumen jogonen ɗum humpito alay saago ko en mbaddata hen tan ko ɗum woodi e aduna o fof ko ɗum jogui donc enenne ko ɗum tan alay saago waddete hen tan eyyi ko fate coopérative aji ɗi o haali ɗum hen aussi o yimɓe regroupement ji yimɓe poti wadde ko fate coopérative aji foof ɗum ɗon ko enen surtout e ɗum ne kadi mboɗo sikki koye ɗum ɗoji meɗen jeeya koye hunde nde ganduɗa ko poɗɗen toppitade eyyi ko heddi ko noon ko holno toppitoto ɗum koye début gonɗen en cuwa taw arde kam ine hankkante wonde ko an paari tan hankkante eɗen mbaɗa coopérative aji eɗen ndema guese men walla eɗen mbaɗa commandité étude aji pour no guese men ndemira e kono ɗum fof waade noon hankkadi avec sensibilisation est ce que holko alay saago yimɓe ƴeewa holko ɓuuri moƴƴude e mumen est ce que ko bon coopérative goto mi anda ɗum so tawi ine wawa arrange ude ine moƴƴa e meɗen e ko banggue miijam kam mataw ko coopérative aji kewɗi fotata wonde so tawi waɗama coopérative aji kewɗi waɗe regroupement noon de coopérative par ce que ɗum banggue balle ene foof e balle caggal leydi par ce que hande o en mbawi wiide eɗen dépendre e Mauritanie e ina walla en no guila e coopérative men darori e guese meɗen no ndemira donc ko ɓayde wonti eɗen jaara hande duuɓi 75 e laamu ala ko waɗi hen e so wona ɗum noon alay saago enen hande ko enen poti darade e ƴeewen ko e banggue meɗen holko mbawɗen en mbawa lamtade laamu ɗum ko gonga e kono noon eɗen mbawi sukkude won jolɓe e ko heddi ko tan ko dental ngal ko ɗum woni waɗata foof so tawi en denti tan en mbawi liggodade e en mbawa lamtade laamu ɗum kam ko gasata kono noon eɗen mbawi sukkude jonɗe laamu woppiɗe eyyi ɗum noon mi continue tan kadi e audio goɗɗo inchallah eyyi assalamu aleykum de kadi gongol on calminama on juurama e kadi ko weltade tan vraiment Seydou Sarr contribution maɗa waɗi fayida no fewi machallah vraiment a yeehi tan to poɗɗen fade to eyyi c'est ça a yeehi to poɗɗen fade to surtout c'est très important e par ce que mbiɗa ko kalɗa ko foof ko noon tigui noon tigui woori ko noon foti yarude aussi nde moƴƴo aussi bon par ce que ko wiyete ko joom boru loppata boru mum hay sinno ko won hetto yimɓe ne ketto ine ɗum ɗone ko on jogoneɓe humpito on banggue ɓe ko on ɓuuri wawde salminde yimɓeɓe donc ɗum kadi vraiment ko beelamma tan mbiɗa andi hewɓe yimɓeɓe foof maɓe ƴettu hen vraiment kadi ko haqqille kesso e kadi aussi kadi e peeje kesso aussi par ce que so tawi a heeɗima tan ɓayde ka joom hakkille aussi won ɗum ɗon ne wawi taw wonko échappe ma e banggue no gonka maɗa e kadi ma walle on banggue kadi mbo sikki tan ma contribution ma wallu no fewi e kadi ma wallu en no fewi guila e wonɓe caggal leydi ɓe ha e wonɓe nder leydi ɓe foof ma wallu ɗumen no fewi par ce que a insiste no fewi ko fate coopérative aji ɗi e ɗum kadi minne ko ɗum tan on banggue surtout e kadi ko mbiɗa sikki ko enen foof tan ko hen ko toon paaɗen après par ce que kalten go foof ko yo yimɓe mbaw liggade yo yimɓe ndentu yo liggo e liggey o kadi yo waɗanen gartam donc ɗum noon firti tan ko toon paaɗen ko banggue regroupement ji holno gasirta ko par coopérative aji no mbiruɗa ko par kolaɗe e mbiɗa sikki kam ko peut être aussi kamɓene goto foof kamɓe ne jogui hen yiyande muɗum e so woniri noon kam mbo sikki ɓurata hen wonde ɗum ɗon par ce que hay mi heeɗima seeɗa ni e jewte tan e goomu jaahowo pour sensibilisation omo eɗo kaala hen haala wadde cartographie manda ko banque diwanuji ɗi ɗum foof ɗo kaala hen e c'est ça c'est ko hunde moƴƴere
kono kadi no mbiruɗani ɓurata moƴƴu tan ko ɗum yaada e coopérative aji ɗi c'est à dire ko kolagal fof so ndenti mbaɗi juɓɓudi mumen et en même temps aussi par ce que ko gonga ko hankkandi ko yimɓe pelliti tan ene liggo ko ene liggo tan donc ɓayde ko liggo tan alay saago kolaɗe ɗe ɗe mbaɗane étude aji ɗi mbaɗane fof e étude aji ɗi noon mboɗo sikki ko yaadude cartographie o ɗum ɓurata wonde muhimu par ce que won exemple min jii hen seeɗa banggue babaɓe mi nani won haalanoɗo hen haala babaɓe babaɓe ɓe mbaɗi kono no cartographie o no waɗirani wona ene wonko manque hen ha heewi guila e logiciel o ha e no waɗirani foof par ce que jafɗon tan ne woni seeɗa technique seeɗa ko mbiyat tan de données attributaire ko ɗum aɗa wawi wadde ɗum c'est à dire hol jeeya ɗum mbaɗo guesa kaari jeeyi bakon kaari jeeyi ba kaari jeeyi mais ko fate données ji géométrique ɗi mbawata gasde gaga taw yimɓe garani sur le terrain pour ƴettude ɗumen ɗum alay saago ko noon foti yaarude eyyi mi jii ɗum seeɗa par ce que wonmo mbaddunomi seeɗa goɗɗo tan ko minen ko babal najo comme koɓe joguino kologal tan ko seeɗa tan ɗum ɗo hen min ƴeewi waɗandeɓe wallodirde min ballodiri hen pour wadde cartographie ɗum ɗo mabɓe kono tawi ɓe totti min données ji koɓe kemno ko waɗanno adana ko kono min ƴeewi ko waɗanno adana ko awa c'est illisible awa janggude ɗum eyyi ɓayde janggotako noon ɗum wawata yaadude so tawi étude ne waɗe ko hen basete e so tawi oɗon totta ɗum laamu bon banggue les communes expérimental uji mbaɗaɗi sooɓe gayni peut être que maɓe jactin ɗum e leydi ndi foof e ɗum so yontoyi so yaccine noon so tawi on tottiɓe ko fewani ina wayno nden kadi ko e wawata moƴƴude donc firti kala kone waɗe tan ko yo waɗe ha fewa eyyi ko ni foti no banggue kolaɗe ɗe ko to gam ɓuuri moƴƴude kam ko yara par kolaɗe eyyi kolgal foof waɗa coopérative mum so mbaɗi coopérative aji maɓe haaɓe gayni e ɓe ndenta mbaɗa fédération de coopérative no mbirunomi mi haali ɗum seeɗa par ce que ɗon ɗum ɓuuri webde dañde ko wayno financement ji par ce que hande o no mbiruɗen ni kadi ko ruttade hen tan kam kono ko en mbaw laamu ngu en penti eɗen daaro eɗen gandi laamu ngu to heedi mais enen eɗen gandi ko seeɗa joguiɗen o il faut ko mbaɗen ɗum d' abord e ƴeewen namdade guila Mauritanie noon ko hay Mauritanie to balle ina daño toon tawa yaltani toon e ɗum ɗon foof noon ko alay saago d' abord ko ma juɓɓen eyyi ma jaɓen yuɓɓude jaɓen rendude no mbiɗa ni jaɓen rendede e jeyɓeɓe aussi jaɓa rendede e ɗum kadi ne hen ɗum noon foof ko sensibilisation so waɗi tan yimɓeɓe paami tan ine haasi waɗata caɗele on banggue eyyi goto foof andi ko jogui aɗa andi no jogorɗa aɗa andi no tottirɗa donc ɗum ɗon ko sensibilisation tan manquata so manqui noon ko ɗum woni ko addata caɗele seeɗa eyyi jafoɗon ojo teddi seeɗa mi watta goɗɗo eyyi ko artude tan de ko fate ko coopérative aji ɗi kam ɗum hankkandi no mbiruɗen ni tan alay saago ko ɗum tan kam woni vraiment ko wawi wallude en ko yacci e kadi mboɗo sikki yimɓe ɓayde eɓe paami ɗum tan kadi jiɗɗen enen ko wona en jiɗani darade pour hadde yimɓe liggade leyɗele men non enen woni anniye meɗen ko liggade leyɗele ɗe par ce que ɗum renata leyɗele ɗe tan ko liggade en mbawa wiide hande eɗen kaaɓe tan won araɓe mbi ne juuro e kolaɗe meɗen kaɓeɗen e soɓe jeehi ndeeƴen patten kadi ha wonɓe gara eyyi mboɗo sikki hande o ko no Seydi Sar no mbiru no wirini ko ɗum tan woni hen le plus important ko leyɗele ɗe hande il faut que ɗe liggue e ɗe liggete ko ha mbawen wurde hen e ko heddi ko noon ko hol forme noon liggorte ɗum kam ko ɗum kadi ko kaldigal eyyi ko ɗum kadi ko kaldigal holno ɗe liggorte e ɗum kam ko so wonti ko mboɗo sikki hakkude men tan enen koye meɗen aussi ko ina foti famamuyo ne foti yawde seeɗa e kadi ko so tawi tan kadi wonti kadi ko par de coopérative e kolaɗe foof mbaɗi coopérative woni ɗum kadi aussi ko ina ma wallita yimɓe ko ma facilite liggueyo e ko fate ko ma facilite ɗum no moƴƴi e donc ɗum noon ko so tawi en darima tan e darde fuɗɗade nde so continue e mboɗo sikki tan ko ene ɗamina tan ma ɗum moƴƴu inchallah e ɓayde banggue Fouta to kam déjà hankkandi koɓe dariɓe e eɗen mbawi ƴewde aussi bon ko miijo tan kam ko eɗen mbawi ƴewde aussi est ce que hoko joguiɗen banggue caggal leydi par ce que diaspora ina woodi e diaspora o ina mbo sikki ina waɗi organise ɓe seeɗa hay sinno ko seeɗa ne waɗi kam organise ɓe e est ce que organise ɓe ko wayno exemple tan ko wayno association département Mbane gonɗo e France o est ce que on wawa wonde faire de lance pour wallude en enen wonɓe yimɓe wonɓe caggal leydi ɓe mata eɓe ndenta kamɓene ɓe mbaɗa moɓodiral gotal pour wawde e wallude banggue Mauritanie to eyyi peut être ma en gartoy hen tan inchallah e jewte men garoyoje par ce que c'est très important ko fati ɗum e alay saago ko wayno joni ko kalten joni ko mbo sikki so tawi en ƴeewi tan joni e jiggo Tamsir ko joopi ko yo
yo Allah kadi waɗanmo toon kadi moƴƴere to kanko e maaɓe julɓe fof sen ƴeewi jopande nde o joopi nde ko mbo sikki woni ko haalani tan sen ƴeewi presque ko ɗum ɗoji tati koko fate affaire weeyo ngo haalani ɗum ko caggal makko ari eɗen gandi waylo waɗi banggue weeyo to hande o eɗen gandi no gurdam gonnoɗam ɗam wona ɗam woodi hande hay sinno ni o hawrini hen kam nden yimɓe gona conscient ko e hande ono mbayi hen ni e ko hande ɓurɗen vraiment ko andude ɗum hebde ɗum e ko fawti hen ko banggue diaspora o ɗum haalani hen aussi ɗum kadi c'est normal aussi par ce que nden kadi ɗum wodano presque hayso ina wodno mais organisation ngaji goɗɗi joni e no haaldete joni ɗum wodano e kadi ko joni ko wattidi ko hankkadi ko kuuɓeji peeñi auto ji peeñi ɗum ko caggal makko donc diaspora o ko presque ko caggal makko tan dal feeñi e so ko ɗum ko heddi toɓɓere tataɓere ɗe koko fati e co-développement co-développement noon so en mbi co-développement mais bon ko banggue développement tan taw koko rendini foof e ɗum noddi enen wonɓe Mauritanie ɓe c'est à dire ko yi population gonɗo Mauritanie falde exemple tan falde mbanje joni noddi ɗum e noddi laamu noddi société civile ko fate so tawi eɗen jogui ko wayno ONG ji e ɗum kadi noddi kadi aussi ko yimɓe meɗen wonɓe caggal leydi woni diaspora meɗen e kadi noddi aussi ko fati e bailleur uji de fonds taw ko jambureɓe ɓe gona Mauritanaɓe donc ɓeɗo foof ndendata mbaɗa ko wona ko développement ɗum noon kanko ɗum ɗo foof ko caggal makko ari e donc ko enen mbawata ƴewde e ɗeɗo gueɗe hono mbawaten aussi e hutora par ce que ambi ko fate e waylo weeyo ngo woni changement climatique on est obligé de s'adapter ala mbawɗe ko ɗum ko Allah addi ko noon addi hayso ko yimɓeɓe mbaɗi ɗum ni ko woni hen banggue e kono hankkadi kam koko ari ala ko mbawɗen hen donc ko alay saago ko enen ƴewata hono mbawaten wurde majjum eyyi ko guila e ndemaji meɗen ha hono ndemirten foof ko faw e ɗum ɗon e banggue diaspora aussi hol place jogoto e banggue développement nokku meɗen o hande e ɗum kadi koma ƴewtoɗen ɗum waɗimi haalde haala exemple département Mbani gonɗo ɗo o est ce que o wawa wallude en pour rendude wonɓe caggal leydi ɓe pour rendude ɗumen ko yacci e ɗum eɗen mbawi aussi ina wawi miijede wonande hettuɓe hen ɓe e ko fate ko développement aussi ko no mbirumi ni ko ɗum ɗo kam woni ko vraiment ko jiimi ɗeɗo tati e ɗi o haalan ɗino ko caggal makko presque gaari eɗen mbawi o caggal makko ɗi haalumen batti haalede eyyi jaafoɗon noon kadi juuti seeɗa eyyi kadi mi arta seeɗa tan kadi bon heddi ko hankkadi mataw ɗum nana hiira seeɗa kam tawi gonga wonnoon komi kusitaro ko tubakon mbiyata ko tan ko ɗum waɗi mi yewta hen seeɗa eyyi ko fati e ɗum ɗo ko hono no haalda ɗo ni no monsieur Sarr haaldini e ko ɗum tan woodi hande ala ko wodani en so wona darade en ngala ina waɗi en ngala choix ni hankkadi kanko ni foti ko haali ko foof ko hankkadi ko ɗum tan woodi e goɗɗum wodani ko darade e darade noon kono liggoriɗen diwan men e jaafoɗen noon kadi onon foof kadi aussi e enen foof e ko gonga ɓurɗen haalde ko banggue waalo kono paamen aussi ko jeeri o ndini aussi e ko hen jeeya par ce que bon ko kalanmi kay ko wona e domaine am kalanmi aussi jaafoɗon on jeeɓi ɗum ɓe e kono mboɗo sikki ko banggue jeeri men ndi e mataw woni ko en mbawa remde hen tan ko maaro kono so tawi mbo sikki tan ko so tawi en ƴeewi ko kala ko mbawɗen dañde jeeri ndi sen beelam eɗen mbawi remde ɗum kam ko ɓuuri en hewde kam hayso wona foof eɗen mbawi dañde ɗum e banggue ko ndemeten waalo ko ndema waalo ko foof sen ƴeewi ko ɓuuri en hewde kam eɗen mbawi aussi remde ɗum e jeeri donc ɗum noon firti ko enen wona waalo ngo tan joguiɗen en jogui jeeri ndi aussi e ko kalanmi jaafoɗon haala coopérative aji pour wadde ɗumen nde wona coopérative aji pour waalo ngo tan non ko hay jeeri ndi aussi ko alay saago ko coopérative aji mbaɗe ɓe alay saago kamɓe foof poti darade pour wadde ɗum foof yadata eyyi mbasen wadde tan coopérative aji waalo goppen jeeri non ko kanji foof jadata e jaadinen foof e ko nden ɓurata moƴƴude nden ɓuri tan ko hewde doole ko nden ɓuri tan welde wallude aussi ko balle ɗe ɓuri tan wawde dañde balle ko taw déjà ko eɗen ndendi eɗen keewi par ce que kamɓe hay walloɓe ko jambureɓe ɓe jiiɗa arde coopérative goto ɓe jaɓata ɓe ballata par ce que balli coopérative goto ina wayno ko seeɗa ɓe balli ni donc ala gartam e ɓuuri wadde gartam ko coopérative aji kewɗi balla ɗumen jalta e caɗele donc ɓen jaltina yimɓe mumen ɓe e caɗele e par ce que so tawi coopérative waɗi ko wonɓe caggal wonɓe caggal ɓe kañumen ma jalta caɗele e ko ɗum wattaɓe yidde wadde regroupement coopérative aji waɗe fédéré ha taw kewɗi après ɓe ko ɗum ɓuuri webde dañde ballal eyyi donc ko jeeri ndi e waalo ngo foof
e ruttade tan ko kalannomi ko haala darde nde hannde ko goɗɗum ala ko ɗum tan woodi e il faut so tawi tan en mbaɗi ɗum hakkillaji men alay saago men pour famodirde e pour liggade aha eɗen gandi hannde ko ɗo gonɗen ɗo ko goɗɗum ala ko ɗum tan woodi par ce que goo en jii weeyo ngo koko wayli woni changement climatique ɗi ɗum ko ɗum nani hen ko point ɓuuri wonde important e ko fawti hen ko e ɗum hoko addi ko joni ko en jii hannde ñamde ina satti wona Mauritanie tan walla Sénégal ko Mauritanie gummimi joni e ñamde ina satti toon hannde e paamen hannde hay leyɗele tubakoɓe ɗe leyɗele ɓurnoɓe jogade ñamde ɓe ina jogui caɗele ñamde eyyi taw ko produisanoɓe enen ko en no mbiyeteni enen Mauritanie ko leydi extraverti woni firti extraverti ko ñamaten ko foof presque ummoto ko caggal leydi eyyi donc ɗum noon ko enen ko fate souveraineté alimentaire en ngala ɗum en ndimɗani ndimago banggue ñamde en ngala ɗum e so neɗɗo noon so laamu leydi noon so ala ɗum ina wayno rimɗani ni e en ngala ɗum hannde e ɗum noon wawi wallude en ittude wawi addude tan ko ummoro e nokkuji men ɗi par ce que enen banggue worgo hannde ko enen ponno wonde fawru Mauritanie e donc so tawi en liggaki tan firti ko alay saago ko ummoto caggal leydi ni foti e ko enen poti daranade ɗum mi darde ɗo kadi mi watta goɗɗo inchallah ha mi jofna ɗum tan eyyi ɗum noon calminama de kadi gongol e mawɗo Mamoudou walla kaw Mamoudou a salminama kadi a juurama aussi eyyi ko ɗum ko appuyedema tan ko kalɗa ko ɗum ɗo ko joom guesa tan ko kañum horum jeeyi bon tawi min ƴeewa tan min rokki min donné ji ɗi kañum bon kanko ni jeeyi donné ji ɗi kanko addi ɗumen e kanko mbaddumi ɗum min mbaddi ɗum tan seeɗa pour ƴeewde wadde essayé tan e ko essayé tan min ƴewanno pour ko babaɓe noon babaɓe hoore muɗum babaɓe koye kolongal babaɓe e ko toon min keeɓi donné ji ɗi o yaa toon tan addi donné ji ɗi après min ƴeewi noon tan no ƴeewan fotata ko essayé tan kam e ƴeewde tan à peu près so tawi Allah waɗi jaam yontoyi holno liggorte holno ɗum ɗo henna kankone wonnon koye ɗum ɗoji tan min mbaɗanno bénévolat tan no ƴeewno yarata e mboɗo sikki ne wawi gasde tan kono noon ko alay saago tan no mbiruɗa ni ko alkone yaade hen yo yaade étude muɗum tan ko ɗum ɓuuri wonde lawol eyyi ko ɗum ɓuuri moƴƴude ɓayde jomumen ne mbawi jiilorade ɗum ko wayno kopporeje foof donc moƴƴi tan ko so tawi cartographie o ne waɗe yaada tan e étude o taw ko foof tan ɗum noon ko ɓe mbasa tan bon ko gonga mbo sikki peut être ko ma cohlu ɗum ɓayde mbi mairie ji ɓayde suwa taw kam e yimɓeɓe mbawi disilane mbawi organisade tan e comme ça e onon koye mon onon gandi kam ko on wonɓe toon ɓe ko onon gandi holko jiɗɗon hol pandaji moɗon e à partir de pandaji ɗe tan ko hen yimɓe mbawata kadi aussi yowade ƴeewa hono mbawata liggorade no mbawata rendinde yimɓeɓe ha liggo e goon yeeso so Allah yettini e on calminama ɗaccon hakke noon kadi so tawi wonko ferguita hen